musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo naasaande nogase tati colte hitande ujunde nogase tati ɓataake men fayti koye cellal ɓalli no gowɗen wadde kala alhamisa so arde men wasiyade en ko faate cellal nde tawno mo wima ya sellu duwani mama ala ko ɓuri cellal mo wima ñaw huɗima ñaw ko hunde bonde yo Allah dandu en hen ko ardi foof jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe yewtere men buuɗal yurmeende ene nelda duwaw bani men debbo woni sohna Fadimata Thiam tawete to leydi France caggal jaltugol aduna joom galle makko tokara men biyetenoɗo Abdullaahi Saar jeyaɗo toon to Abdallah ko musidɗo godaɗo gandodiraɗo kono ne kadi e ɓiyi ko biyeteɗo Aissata Thiam en neldiɓe duwaw kanko on duttiɗo nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala en neldi duwaw dendagal Abdallah naɓe kala dendagal julɓe kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere buuɗal yurmeende eɗen kewi arde actualité ji seeɗa haade men arde toɓɓe jewte meɗen to leydi Sénégal nogase ɗiɗi février hanki hooreji leydi Sénégal ne tijjino roi Mohammed VI gardiɗo leydi Maroc ngun jillu hanki hayti e nder waktuji dabɓi haytini ɗum ko on gardiɗo leydi Maroc cafrowomo o holliti o wawata ɗannade sabu mo jogui mabɓo ene tampinimo no fewi ko dokkaɗo balɗe seeɗa e foftore woto ɗannade wonta goɗɗum ɗum jeeyi sababu ngun jillo hayti e wiide jagorɗo to galle lamorgo to Rabato addannomo e nder leydi Sénégal ko ɓeydude jokkodiral hakkude Dakar e Rabat ha ɓuura yuɓɓude koninkoɓe tato ɓe leydi Sénégal wasɓe pittali mumen toon to leydi Mali yonnani nguɗo hen nan jangu wangu hen gardiɗo fedde gotago windere ko nonne kadi laamu leydi France ko nonne kadi ambassadeur leydi Amérique taweteɗo e Dakar lamorgo leydi Sénégal so tawi koto leydi Mauritanie hanki kikiɗe fuɗɗima toon to lamorgo leydi Mauritanie ñalɗi pinal balɗe 5 festival culturel ko fate banggue soninkoɓe taweteɓe nder leydi Mauritanie ha to leydi Mali to leydi Gambie leydi Sénégal iwɓe ha to diaspora kala gari hanki horejo leydi Mauritanie Mohammed Cheikh Al Qazwani tawtorama o weddima ɗon konngudi seeɗa taw koye ɗemgal sarankullere ɓe kolliti hen weltare mabɓe mawde no feewi kono kadi kamɓe ɓen soninkoɓe ɓe kolliri conce mabɓe e pine mabɓe ɗum ko jime ne yaade poɓɓale ne yaade folklore uji kono ne kadi ne yaade ñantule mabɓe kono kadi ɓe pawiti koye développement ɗemgal développement culture mabɓe ha tenti kadi to banggue gueɗe ɓamtoje ganni e fina tawa haaɓe ceerta e caɗele ɗum noon fuɗɗi ko hanki
balɗe 5 ɓe jogori dumdade hen. So tawi koto leydi Mali, laamu leydi Mali yonnani hay seeɗa, taw koye sawtawol jagorɗo maɓɓe neleteɗo caggal leydi woni Abdullaahi Diop, ɗum ko caggal nde Charles Michel gardiɗo conseil européen yaltini konguɗi mum o holliti gouvernement leydi Mali koko yirbi woni koye yande ɗon ɗo jokkodire ballannoɗe leydi Mali gone ɗaccirde leydi Mali gotel gotel. ɗin konguɗi yonnani ɗum laamu leydi Mali, ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi, tene kadi ɓe kolliti Mali ko leydi kemdi hoore mum, ko leydi jeytidi hoore mum, ene hato jini e respect e needi. Leydi Nigéria ko fate banggue rumajo jarruba gasi hande gasata ha laaɓa sanga minuit aljuma janggo wona foftorde. Nden foftorde noon so yeehi ha gasi ko ñande aset ɓaawo janggo ɓe cuɓoyto lamɗo mabɓe Mouhamed Buhari, hoorejo leydi ndi baɗɗo mandaji mum 2 tawtoraka ɗiɗo henna sumgoji, gorko mo duuɓi 80 parti. Wonɓe nder leydi ndi moni kala ne huno son gembi kam mami wanni mami wattuni, kono kadi hewɓe ne jogui kulhuli e nder leydi ndi ngam teskede e kala saa janguji teskete nder leydi ndi. Jokkodiral hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Nigéria, hakkude Abidjan Lagos koko ɓeydi yarude yeeso gila tan 2018 ha yettiɗo hen. To banggue jokkodiral faggudu ɗum ko caggal nde yilli to Abidjan hanki wonande gardiɗo contrôle douane mo leydi Nigéria nde o yilli to Abidjan hanki o waɗi toɓɓe jaajƴe kene tolno oɗo saaha mo gonɗen kene tolno 410 milliards koppreje franc CFA woni ko ƴelliti faggudu gostodiral commercial hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi. Hewɓe Afrique naaɓe ha tenti catal daraniɓe ɗalle ɗe ndewani lawol horizon sans frontière, ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe. Ɗen mette noon ko hoorejo leydi Tunisie ɗe yaltini faade Afrique naaɓe ɗanniɓe arɓe nder leydi ndi. O holliti hen ko haala racisme yagal musugal kanko hoorejo leydi ndi. Hewɓe noon kolliti yo ñaago yaafuya ko ɓuuri yawde, saabu o holliti désordre e caɗele gonɗe leydi makko e fitinaji e musibbaji addi ɗum ko ɓen hoɓɓe ɗanniɓe arɓe leydi makko ha tenti noon ɓen arɓe leydi ndi taw gardi hen ko mbadidi rewani lawol. Hoorejo leydi France subaka hande o l'Élysée yaltini ɓattake, on ɓattake ko hollirde Emmanuel Macron ma wat jillu mum 1 ha 5 lewru fanduɗo hen ndu toon to Afrique centrale. Siftini ɗon kanko hoorejo leydi France gila o ari e gardidi leydi France koyngal makko yahani toon to Gabon, ko toon o fayi to Libreville gam jogonde jooɗat toon 1 e 2 lewru fandu ko fate nden kay kisal ladde e leɗɗe e diƴƴe ha tenti noon rende basse maayo ladde fleuve Congo. Beele kadi jame kisal ɓeydo diñade nde tawnoɗo saaha wona koye caɗele ko fate banggue wayloji taaridi, sabu eɗen gandi Afrique centrale ene heddori ha hande leɗɗe mum timmude. Hanki waɗi hitande, walla mbiyen ko hande waɗi hitande timmude wonande ko Russie aynino misilaji mum e bomboje mum faade leydi ndi Turki. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere buuɗal yurmeende, kala ñande alhamisa eɗen kewi haalde cellal ɓalli. Saha kadi eɗen naayo no fewi ko fate banggue laaɓal, nde tawno laaɓal kan woni cellal. Laaɓal kan woni cellal.
afo ngalu ko cellal, afo cellal ko laaɓal laaɓata ko aan, laaɓa taarodde, laaɓa suudu, laaɓa ndefirka, laaɓa yarirde, laaɓa ɓandu, laaɓa hoore ma, laaɓa fof. Hunuko ma laaɓa cer, cocca hunuko ma ha laaɓa, pewna hoore ma, gona neɗɗo ciwlisɗo laaɓɗo. ene jiya e jabanede duwaw wonde laaɓɗo. Neɗɗo laaɓɗo ne yawi ko jabante duwaw, sabu kala laaɓɗo Allah wondi koye mum. Allah ko laaɓɗo omo yiɗi ko laaɓi. Allah ko laaɓɗo, qur'ana makko ne laaɓi, jumaji makko ne laaɓi, haala makko ne laaɓi. O yiɗa mema ɗum so wona laaɓɗo. Neɗɗo so ronkani yo won laaɓɗo. Sa laaɓi tan gueɗe kewɗe giwaɗema. Gandirta ɗum hayso ko hunuko ma. Sa socci ñiiƴe ma ha laaɓi, a socci ɗemgal ma ha laaɓi, saɗa yara ndiyam ne weeli. Kala kaɗa yara ne weeli, saɗa haala ene weeli. Neɗɗo woto accu tan ha faya yaltude walla faya wadde hunde wiyane laɓɓina hoore mum. Neɗɗo yo laaɓ e hoore mum, sabu hoore ma ne sohluma. Woto fat ha mbiya aɗa yalta aɗa yaha inde walla yange walla nokku goɗɗo aɗa fewna hoore ma, mbiya aɗa fewna cegineji ma, aɗa holño gueɗe ma, aɗa itta waɗe gueɗe. Neɗɗo ɗo woni fof foti ko civilisé, foti ko laabde. Sabu an hoore maɗa, esprit gonɗo e ma, woni ruhu gonɗo e ma o ene sohluma, ɓandu ma ne sohluma, hoore ma ne sohluma. Fewnude hoore ma an tan ne sohluma. Taw wona ha yimɓe mbima an ndi a feewi, ala. An hoore ma aɗa foti fewde ha gandano hoore ma aɗa feewi. ɗum tagui yebade moƴƴani. Kala ko jeebiɗa moƴƴani. Hayso ko cegineji ma jeebiɗa e ɓandu ma moƴƴani. Joktoɗa ko cegineji bonɗi, ɗi pakka, ɗi mbaɗa tuundi nder, soofa. Kolñoɗa, guitta haala pewna. Noppi ma pewna. ñiiƴe ma mbasa yebade, sa yiɗi ɗum ñiiƴe ma tan ɗe bona joni joni. Kala ko jeebiɗa e ɓandu ma bonat joni joni, gila e lebre mum ha e gueɗe mum fof. Hayso ko toni ma jeebiɗa joni ɗi joora, ɗi petta, ɗi gadda e ma ceeɗa. Hayso ko koyɗe ma jeebiɗa joni joni mbaɗa siroje, mbaɗa peƴƴi bonɗi. Neɗɗo ala ko foti yebade e hoore mum, ko Allah tagma teddinma. Allah tagma teddinma. Allah tagma teddinma, waɗi aljanna ɓanduma, waɗi aljanna ma e ma. Kala hen ɗo laaɓi feewi welete, kala hen ɗo uuri welete, kala hen ɗo luuɓi nefni walla sicci mettete. Neɗɗo foti ko laabde, ɗo waalata ɗo, e ɗo defata ɗo, e ɗo lortoto ɗo, e kanko hoore makko e comci makko ɗi, ha tenti noon comci gonoji nder. Wiide tan min kiloɗamo ɓayde hay goto yiyata noon lammiri fof basi alen, ala. Ne wawi rokkudema caɗele. Laaɓal fuɗɗoto koye comci neɗɗo gonoji nder. Débardeur wutte e simis mo cakkata, no fakkiri fof basi ala ɓaydo yiyetake, ala. Yo laaɓ ɓanduma ndu ne hatojini ɗum. Daram mo mbalta o wiide tan min yo waali darabal gotal tan, darabal Allah ko daramo cuɗɗo, ala. Hunde fof rokku ɗum fodde mum. Sarbet mo lottotoɗa, woto diwi mum balɗiɗi balɗe tati, so tun wi ittu. ɓayde a fopporto ɓanduma. Ñande fof ko kañum popportoɗa, yo tan ɗo haaɗi wona daña ɗo haaɗi, jogoɗa laaɓal ngal ɗon, jogoɗa civilisation oɗon, sabu ɗum ɓanduma ndu ene sohla ɗum. So yiɗi yimɓeɓe ɓe kaala koɓe yiɗi fof ɓe kaala, koɓe haaloɓe tan, haaloɓe ko haaloɓe. An ka baɗowo, ɓayde ko mbatta ko bonani, jokku wat. Woto neɗɗo ittine e ko mbatta ko. So yiɗi ɓe mbima ka tuuba, so mbima ka naggam, an wat ko jiɗɗa wadde ko. Ndena cellal ma, ndena civilisation ma, woni laaɓal maɗa, ko hunde wande fayida no fewi e neɗɗo. Jampe ma e kala saaha gulna ndiyam ha wula jaw, mbaɗaɗe hen, mbara microbe, ɓayde ko sabunde mbatta lotoro ñande kala, koɗe tiggiɗe. Waɗa saaha gulna ndiyam ha fasa, nannaɗe hen. Hay broche ma da mo coccirta ñiiƴe ma, saaha wulnu ndiyam ha wula mbaɗa hen. Ko wayno debbo, comci ma tukosi fof ɗi guppata, ɓayde aɗa hersa lirde boowal, lirata koye tarode ma, walla lirata koye ɓuuɓol, ƴeewa kam hay soko feera passé, passira ɗum wara microbe. Ko yaltata men ko pop ko microbe.
on microbe noon wonɗo ndiyam ittatamo haw laaɓa, wonɗo ndiyam warata microbe, ko nguleki tan warata microbe, soit ko ndiyam ngulɗam hande no waɗeɓe pewniri machine aji ene ngoodi so ɗi tawi ɗi guppa ɗi gaddata ko ndiyam ngulɗam wonno ɗi mbara microbe o, ɓe dutto kadi ɓe ndewna hen feera passé gulɗo jaw ha wara microbe o. en jogui won yimɓe joni so ɓornima kiltaji tan ɓe garata ngato ngato walla wone gueɗe ko microbe wonde hen, jajjum daña puƴe to banggue dote en walla daña puƴe wona ŋaate o jiiɗa foof ngarbati ne ŋaño wattata hen haqqille mum, kono wonko saabi ɗum ha tenti noon saɗa hoddi won e gueɗe ko wayno woni kowoje ne kewi sifaji. sen mbi noon tan yimɓe gasi famde aɗa hodde ligguiji aɗa hodde goɗɗum ene naata ne jalta e partout e goɗɗum ko alay saago ndena kala ken takko e ɓandu ma, ko gueɗe ɓuroje wawde fabadema an neɗɗo o. tinnoɗen batten haqqillaji men e gueɗe laaɓal, ko hunde wawde wallude en. tenti noon to banggue hoore, tenti banggue hoore tenti banggue hoore. woni yimɓe ne gooti koye mabɓe ɗe so tawi ɗe birtima no hinere ma nde dañi probléme, ɓe lotta koyeɗe no moƴƴi, ɓe lotta koyeɗe no moƴƴi ha tenti noon to banggue rewɓe woni hen. jiya koye laaɓal, jomum fewna hoore mum ha feewa, sa yande mum sukude mum jiirta fewna ha feewa, tawɗo jiiɗa foof hoore mum ne uura. wona ɗum foof jeeya koye gueɗe laaɓal, toppitade hoore mum ha yaada e jamanu. woto yi tan jomum ne woni inde walla yangue walla kew ene ñanti ne fi jasñir mum tan ha yooɗi, ne makki ha yooɗi, mbiya o goro bone nani ala, taw ganduɗa jomum so ɓorima wa heddema hendu. wona laaɓ, wona ɗum sohla, hayso ko weeɓa yelma tan joguiɗa laamguel ciwlisguel won tan laaɓɗo ko ɗum sohla. ko heddi ko foof ko jiiye kam ni kono nder taw ko gertogal, ene wona to gorko ne wona to debbo. laaɓal faltaki gorko faltaki debbo, naafɗe hunuko terɗe pop yo neɗɗo yo salo arde nokku tan accuɗon odeur bonɗo. woni yimɓe ne goodi soɓe naati salle ma walla ɓe naati suudu ma soɓe jalti a dañi probléme, koma kuña ridoji gay mbaɗa taafiyaji aɗa ɓokka hendu ndu yo yaltu. naafɗe jomumen ko lammi tot hande alhamdulillah, caabune moƴƴe ne goodi, rosuwaluji moƴƴi ne goodi, jomum adda civilisation e hoore mum, ne woodi niviaji moƴƴi, déodoraji moƴƴi ne goodi, taw ɗi dokkatama probléme, ɗi dokkatama puƴe. sa waɗe naafɗe ma siccata luuɓata no mbaɗa foof. ɗum foof ko neɗɗo o waɗata créé e hoore mum saro lorde, guila to banggue juma, banggue jama, banggue dente, e nder galleji ɗi garata, e nder suudu ma an hoore maɗa ndentoɗa odeur, ndentoɗa foof. sa fini ka cukalel yo, ka mawɗo, ka debbo, ka gorko, leeso ma kam fewnu ha feewa, cowa daram ma, cowa mbajju ma, pewna leeso ma ha feewa. sa yiɗi gona gorko saɗi paɗe ma danja ha feewa, suudu yo range wasa hewde bagage, wasa hewde ñonkoto wona ko itta fo tan wedde ɓak. sa ari ganda e hoore maɗa ko kañum nehata hoore mum e dow mbaadi. so yiɗi gona cukalel tokosel nehoɗa e ndin mbaadi ha mawna, jogoɗa hankkadi on objectif. wona foof jiya koye programme gurdam aduna, ɗum ene weltina fittandu. wonɗo jahata ha ñobba fittanduma handu an cumani, ngam an hoore maɗa ngamelama, pares mo mbaɗɗa e ma, hay fittude suuduma, hay umma tan cirƴata koye tekke en walla kayitaji walla goɗɗumen ɗo ko hunde hamnide. teni ɓuuri fo hamnade ko katti walla tuuti, jiiɗa foof e siccat. wona hay ñawɗo e hoore mum so tawi a fini subaka a jaggui ñawɗo ma a wulni ndiyam, a lootimo ha ɓandu makko ndu laaɓi, a soccimo haw laaɓi, a socci ñiiƴe makko ɗe ha laaɓi, a foppe makko kerem makko baɗɗo fayide, a ɓornimo comci laaɓɗi tan o saɓorat. wallahi o saɓorat, ko ñawi ko fof o saɓorat. sa foti yeeso ngo tawata ko yeeso ngo ne laaɓi omo laaɓi tan an hoore ma garɗo salminde ñawɗo a weltoto, kanko ñawɗo e hoore mum o weltoto. so rokkama ndiyam o yarat, so rokkama ñam, saabu kanko hoore makko kine makko ɗe gaddantamo odeur mo rokkatnomo tudde en walla goɗɗumen. gandirta ɗum ko ni, ngara e clinique aɗa muusa hoore walla aɗa muusa hunde, sa naate clinique no wayi labde no wayi urde, jiida e hôpital. clinique ko privé fewneta few watte ko cukalon jootkon, docteur ɓe civilis ɓe
wawɓe jaɓɓade hunde ne uura ene fompa ha laaɓi ne waɗa lampaji joɗɗi sa ari ko yeppade souci han kadi an koye jaam mbaɗeɗa jiida e hôpitaux ji ɗo garta aɗa gurñi e ga aɗa dewni e ga ko garɗa ƴewde aɗa fufte ga yimɓe ne lappi ga e leydi ɗum ne luuɓa ga hen médicament ji ne luuɓa ga waɗa jiida buubi ne ɓoki ga jiida e clinique sa naati ɓuuɓol gongol hen ngol e hendu welndu wonde hen sa yettima e jiita ko gonduɗa ɗum waɗi surtout ko fittandu ne yiiɗi ko laaɓi ne yiiɗi ko uuri yiiɗi ko siwlisi ɗum noon tinnoɗen e laaɓal woni kala Allah haalni en hay deftere makko teddude qur'anil karim memata ɗum so wona laaɓɗo suudu makko teddundu wangotako ɗum so wona laaɓɗo sa laaɓi tan a dañi fof sa ñaguima Allah jaaboto cellal a heɓat tene hoorema a heɓat si ceeki arta luuɓe ka takkal ko ñamɗa deƴƴaɗe ma fewaɗe maɗa hay soko hakkude ma e joom galle ma joom suudu ma so oɗon leeli oɗon jewta goto e mon kala ne jogui laaɓal timmugal ne rokka mon softede ene rokka mon ɓattodirde ene rokka mon ɓeydade horsodirde kono so odeur goto feeñi hakkude mon tan goɗɗo o ne gasa ronka fewde heddo hankkadi ne waɗa maslahaji hula walla aña hoto waddema vexé woto vexudema woto lesɗindema walla woto hersindema wadda hen maslahaji hay goto timmani neɗɗo fof ne jogui odeur kono ko an tinnoto e hoore maɗa neɗɗo pop ne jogui odeur kono ko an tinnoto e hoore maɗa ɗum ko gueɗal ngal poɗɗen wattude hakkille no fewi sen gari e toɓɓere wonde ndentoɗen aɗa natana manggu aɗa ɓuttiɗa ndentoɗen aɗa natana manggu aɗa ɓuttiɗa kala natanowo manggu ene ɓuttiɗa ko dañowo caɗele won ɓuttitgol ngol jeytani arayma rento haɓu ɗum law aɗa wadde sport walla mbaɗa régime walla mbaɗa gueɗe goɗɗe saabu ɓuttitgol ne heewi yaadude e ñaw ne heewi yaadude e rafiji kewɗi ne keewi somade nder tene jaltugol jomum aduna ene yaawi ala mo yawani yaltu sen kaali ɗum tan sen nawti to banggue hoddiroji tan en nattat rentade woni ɗum ko wonno keewirta ɓandu ɓellere heeway ma guereso heeway ma ha ɓutt rokkete caɗele a heewat caɗele a jogoto tension a jogoto diabète a jogoto cardiaque a jogoto gueɗe kewɗe nder maɗa ko an noon ɓuuri wonde danger e nder diidol boɗiyol ngol an ɓuuri wonde ɗon en mbaɗi ɗo yewtere wotere witto goto ngo mbaɗɗen oɗon gonɗini kam neɗɗo ne wiye maayi taw o maayani e nder ɓernde makko oɗon gonɗini ɗum saabu oɗon jiya neɗɗo ne wonay kooma taw sa memi ɗaɗidande nde dillata sa hettima ɓernde nde dillata sa nangi jungo ma a tukke kine he haydara ko yaltata ko ɓen gubbaten wona kono so tawi hande a ruttima e banggue karallaje kese garɗe ɗe aɗi e neɗɗon leeli e leeso mum hôpital omo senga rakkoraji ɓernde nde to barisa e machine ɗo aɗi e ɓernde nde dilla saabu mo wuuri kono so wonano ko barisa ɗon ko a andataɗo mo wuuri on a ubbanmo o jokkitoya gurdam makko e nder leydi ndi o jokkitoya gurdam makko nder leydi to hawo maaya ɗum waɗi nden e jamanuji ɓenuɗe nanno kaari hoyɗitima kay kaari de hoyɗitini yimɓe mayani ne wuuri nana e gaska walla nane yimɓe ne uuma e nder guenale oɗon nana ɗum ɗum nden wona ɗon nananno ɗum hay soko docteur woni e wuuro moon ene wawi arde mema wiya o maayi taw o maayani on wawi taw koye kooma wonoɓe kooma duuɓi e kitale ndeke ɓen noon so tawi mbirama e nder leydi ndi aɓe nguuri wona ɓe jokkitoya toon gurdam haɓe maaya toon ɗum ne woodi ko kawisaji Allah mawɗi ɓernde terɗe ne maaya ɓandu koyɗe ne maaya juuɗe ne maaya neɗɗo ne ñifa taw ɓernde nde ne wuuri o dillata o daalata o yiyata kono omo nana ɗum tagi gonduɗo e kooma kala ko kalɗa omo nana o yiyatama
o haalata ɗo jiiɗamo leydi ɗo o way kono maayiɗo ni kono sa haali omo nana wona omo nana sa haali omo nana ɗum noon ko alay sago batten haqqille gurdam men ayi cukalel tigguyel ɗo ngel jibinaɗo reedu ndu ƴiyeɗe fof ne baggiɗi ay so ngel jibinama ɗon e ɗon ha ngel daña lewru hay sa mucci ngel ene wawi muusa ngel kono wonno ngel ala taw ko muusar tigui rigui ko mi anda ɗum wiyete ni mi yejjiti ngel ala ɗum waɗi joni ko jiyata yimɓe jiiti haddinde cukalon kon gila kon goni tigguyon muusata ko no memirta jawni tan huula gidda kono so ɓoyi tan deƴƴa muusata e mum ha sella taw tinani tigguyel tokoselani ndi jiya nofuru mum yule taw ka wullinta ɗum tan kono memirani walla no jajirani kono taw wonɗo muusallo haaƴi waɗi noon ko waggidde mum ne waggiɗi reedu ndu no wayi waggidde ni wawa ñamde ko tekki ñamata ko neba men kosa men wona neba men kosa men ɗen gueɗe wawi ñaama hay ndiyam wawa yarde ma ɓooye nde watta toɓɓede seeɗa koko sewi tan yara noon ha watta ñamde so yeehi haw natani woni duuɓi seeɗa sa dañi duuɓi 40 ne jogui ñamde nde poɗɗa ñaama duuɓi 15 ha fayanma duuɓi 30 ɗo ko mbawɗa ñamde ko sa tima duuɓi 40 hankkadin masiŋaji maɗi wonko ɗi mbawa réglude hankkadin won ñamde wonde nde poɗɗa hutorade ɓurde yafde gartoyta koye sifa no mbanoɗa adana ni nde gonɗa cukalel nde ko toon patuɗa gusta ñamde yorde ñamde tinde gartoya e ñamde hakkundere sa yi ha natoyi e 3e âge hankkadini mbarta kono bebbeyel ni gartata koye ñamde lerɓude ñamde yafde ko ɗum hanti wawi yaade reedu ma wona saabu masiŋaji ma ɗi tampi hankkadini rewuji ɗi masiŋaji ɗi natti wawde gollade no ɗi gollirtuno ni ɗi naywi hanti ko an wallitta ɗi to banggue jaram moƴƴam ñamde moƴƴere ɗum woni yaada e ɓandu maɗa humpitiɓe to banggue neɗɗo mi hokka mon yeru humpitiɓe to banggue neɗɗo woni dermatologie en yaruɓe to banggue guuri tugganma tan cukalel ɗo ngel woni tigguyel ɗo lode cologne woni latiji ɗi ngala gaz ɗi haw mawnoya kala âge ene jogui lati mum ko wawi yaade nguru ma taw bonnata nguru ngu cukalel ne guel ngel jibina haw mawna kala sifa ɗo tolni ene jogui ñamde fonde yaadude e makko o rento ɗo puɗɗorin ɗen ɗo wiide min dal ɗo gomi ɗi fof mi daña ɓandu seeɗa rento ɗum rento ɓandu rento andini gona neɗɗo cewɗo mbiya min de ƴiyam ɗe fof pulñitima naggam e naggam ɗum ɓuuri wadde cellal ni portemanteau jaltuɗo pulñitiɗi ɗum ɓuuri wadde cellal hande sa yi aduna won neɗɗo ɗo dañata poids seeɗa urton waɗoya sport en walla on waɗoya régime en hawa arta less saabu to fayi to moƴƴaji ɗum ko gueɗe ɗe poɗɗe rentade mi haalani noon rewɓe yaroɓe poɗɗe beele ne ɓuttiɗa mboɗo e dewgal nawlam ne jogui forme ne ɓuttiɗi ne jogui yerba ne wayni minne il faut mi waya noon non rento joni daña probléme walla sehilamo so ɓornima wutte jasiniére ne nanguimo par ce que mo jogui ɓandu il faut minne mi daña ɓandu beele moɗo joni daña probléme goto foof no Allah o tagiri ɗum yo tinno renira noon ɓandu mum reena cellal mum sa yiɗi wurde gurdam moƴƴam mbasa wurde gurdam ñoodo binɗam eɗen kesɗitina hey mon baniraɓe rewɓe tinnoɗen goppe heesal tinnoɗe eko Allah waɗi gilli waɗi enɗam waɗi sababu hande enen fof eɗen kalda tinnoɗen goppe heesal
heesal rokki mon hande cancer aji ɓurɗi bonde cancer aji sabu goo ɓalli mon ɗi fof ko siti ɓolo enen pop eɗen jogui dogam site Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée ko maaje men ɗe mbayi noon ko liɗɗi men ɗi mbayi noon ko taaridi men ndi waɗi enen fof eɗen jogui site enen fof eɗen jogui timsi ɓalli men ko ceekotoɗi sabu kilimaji men gona kilimaji moƴƴi ɓalli men ko peroji ko pettoji ko ceekotoɗi ken timsi ɓolo ken siti ɓolo woni ken rewam ɓolo e nder ɓalli men gandito ɗum ko cukuli men e ɓalli men e deedi men e guri men ko ñongtotoɗi ɓalli men ko ŋatoji koye men ko pare pare mbaɗi cukuli men ko ɓorotoɗi ko sitiji ɓoli goni e nder deedi men he siti wonata koye ƴiiƴam wonɗo yahata haɗa debbo jibin wonɗo yahata ha haɗa debbo jibin ene bonna ko heewi e nder gurdam neɗɗo ɓayde ko ni mbaɗen ndentoɗen jillude hen woni produit ji goɗɗi ɗi ene ɓeydo rokkude men probléme uji ha rokkoya men cancer wontana men bone ka suka debbo tokoso nguruma ne yooɗi aɗa yooɗi ka naturel ƴeew kere moƴƴo jaaduɗo e ma jaha ko wayno Samba So en gandi cosmétique no feewi mbanma orienté e kere moƴƴo jaaduɗo e ɓanduma jaaduɗo e nguruma walla jaha to docteur maɗa jaaduɗo banggue guri docteur jaaduɗo guri ne woodi docteur jaaduɗo cukuli ne goodi docteur jaaduɗo ñiiƴe ne goodi docteur jaaduɗo noppi ne goodi docteur jaaduɗo guite ne goodi docteur jaaduɗo awraji ne goodi docteur ɓe ne keewi fannuji jaha to on docteur o rokkuma laawol faade kerem mo poɗɗa hutorade ndentoɗa addude ɓakke hande ɗeɓe pewnata ɓe gadda hande ko sanction ngaji giwori Nigéria Ghana taw ganduɗa ko chimique bonɗo kalɗo waɗa ko poisonné ɓe gadda ɓe jiiɓodirɗum e keremaji goɗɗi ɓe mbaɗa hen ndiyemeje ɗe ɓe irta ɗum sa foppima gonta koye yodde aɗa leera ha ɓoye nguruma ngu ne iwa ka debbo aɗa foti wadde opére walla goɗɗum ene heftoma saabu hande en jii hande rewɓe hewɓe hande jii probléme enɗi ko jaaɗo jaɓɗo yaade mo ya jaɓani yaade woni hen enɗi mumen tirat woni hen ngulat woni hen teddat woni hen musat woni hen ŋatat nder te gandi hande cancer ne wayno leydi jagga ɗin produit ji goɗɗi mbaɗa hen walla coodon produit ji mbiyoɗon mawnina enɗi mon fof ne goodi hande ɗum fatta e nder rendo men béninois ji togoleji ivoirien ji ghanéen nana gara gane gadda ga produit ji sa yi pomotuji ɗi walla yi ɗum no wayni wa réseaux sociaux sa yi ɗum mbiya ya sod ya jarribe ya mawnin dotema walla mawnina enɗi ma dokka ho aɗa suuɗo aɗa waɗa aɗa yene feefa seeɗa ne rokkuma sifa mais woni koye nawdema e probléme paaɗa koye erreur way kono hutortoɓe produit ji beele beltina partenaire mum beltina gorko mum walla beltina joom suudu mum ko gueɗe jawɗe yaltinde neɗɗo aduna o walla yaltinma dinguiral par ce que hankkadi a soomana rafi goɗɗo kewɗo caɗele maɗa sen jii en memi nden toɓɓere seeɗa ko bandiraɗo debbo goto o wi ko sehil makko debbo goto addanimo condi wimo ndiɗo condi saɗa hutoro ɗum less gorko ma wonta ya e debbo goɗɗo kettoɗe no moƴƴi gorko ma wonta ya e ay min mboɗo sikki woni yimɓe ko hangaɓe ko ñamete e ko yarete e ko watte e tergal ɗum ɗo henna woto hoolo hay goto ko ɓanduma woto hoolo tindinore neɗɗo nda famani nda tan wat mbaɗa ka kangaɗo mi wiya tan ka jamaru ni ka kangaɗo finalement e haqqilantagal ma ne foti rokkudema ɗum mi fotani wat ɗum min vraiment mi anda ɗum mi watta ɗum o waɗi o faaɗi pargol o way kono mbomri kanko haali gorko makko hori ko hay yettademo man batti wadde hen nebameje en goɗɗumen o wi o haalani on hunde ne marsa ayi wo artoye ama waɗimi audio ko saabi o waɗimi audio saabu o wattide makko perte kulɓinide coyɗude luɓɗe ko o ronki wayata ko neɗɗo so fini no donanɗi mbayata e guite mum tan ha heewa tan taw ko ñawɗo guite ni ko noon wayata e makko wa ande hoore makko
o yehi to gynécologue o woni ko dañi infection ko condi ndi rokkimo ɗum ten condi as nder ha bonninimo toon musidɓe tedduɓe plaisir bone plaisir ñawna hoorema condi en pomaɗen ɗum ɗo henen foyde manta en naggam neɗɗo so ronki weltinde neɗɗo wona produit weltinde neɗɗo neɗɗo so ronki weltinde neɗɗo debbo so ronki weltinde joom galle mum wona produit wawi weltinde gorko o acci ɗum a wawi weltinde mo acci woto bonnu gurdam makko no Allah tagirma fewnuma e nder haqqilantagal ma e peeje ma e gurdam ma an e yiddema joom galle ma sa ronki wawde weltinde ko ma naata e produit ji goɗɗi firti ko woto bonnu carriére makko go produit o ne wawi nadde makko kanko hoore makko rokkamo probléme par ce que nguru o jogui jaafoɗon e konngol e awra makko wuddere waɗi produit o ko chimique no wawi kanko hoore makko hokkudemo probléme rokkamo ngato ngato walla bonna nguru makko par ce que diƴƴe mon ɗe natadirata ɗum ɗo foof aɗa foti miccade ɗum ganda ko hunde fonde wawde ñawnude ɗo ala ɗo haaɗi teskoɗen hen no moƴƴi ndentoɗen Allah subahanahu wa taala walla en so buuɗal yurmeende feeri feeñi fen jeyi ɓattaake musidɗo mon giɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jam Allah ñallanen musiɓam teddude